heeɗiɓe RFI fulfulde e yewtere coftal bali men on calminama on juurama ko artude tan e toɓɓe ɗi min jewtitta alet arore mamin kal kabaru fukku cenglel kawguel afrobaski rewɓe ko alet woni timmode nde to Côte d'Ivoire holi on cikkuɗon heɓata desewal ngal hikka holno jiruɗon kadi kawdire baɗɗe nde yontere e ko diɗɗal Soudan du Sud tawa ɗiɗaɓal timmal ha hande e banggue fukku koyngel mamin gar e kabaru goɗɗo ɗum woni sungo hoore wako fedde toppitinde fukku koyngel e Sénégal hol on ɗami ɗon heɓata kaw walla heɓata hoore wako ngu hakkude jeeɗiɗo hirodiroɓeɓe ha hande kabaru goɗɗo e banggue fukku koyngel ngel ko fuɗɗugol CHAN woni fettoɓe ɓal tawaɓe ɗo ene Afrique ma fuɗɗo ñande aset kabaru goɗɗo e banggue sippiro e Sénégal woni sippiro waɗoga hakkude ëmma e Franc ko ñande alet nde mamin en jewtit ɗum emin paadi on tedduɓe alet yamɗe 17 silmaji 35 ɗo e haalirde RFI fulfulde oɗon mbawi darde min e hello meɗen Facebook amma YouTube